O fewni sahiraaji mo haa feewi, o weddiima ɗum e maayo he. Bana men o weddiima sahiraaji mo e maayo he, nde ɓooyno o fayi e sahiraaji o fooɗi. Sahiraaji ɗi teddi no feewi, ɗi teddi, ɗi teddi no feewi. O weltii kanko to woni ɗo, o wi hannde kam sohlaani ko mi weddo laabi ɗiɗi walla laabi tati. O weddiima gila e jooni tan, sahiraaji mo o njaggi. O fooɗi, o waddi heen, o waddi heen, o waddi heen, o yaltini sahiraaji ɗi. O tawaani heen liɗɗi bannda men, o tawi heen ko mbabba maayba. Ndeysaan. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone e mon. Haa jooni ko sehil mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif ari kadi weltinde pittaali no wowno waɗde kala sahaa. Bannda men, en ngari jokkirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men mo puɗɗaniɗen ñande ne. Bannda men, ñande ne en njehiino haa baabiraaɗo tataɓo o wi kañum ne kadi yiɗi haalande jinno histoire mum. So tawi histoire o weli jinno, jinno yaafo marchand o ko heddi ko. Bannda men, en njehiino haa ɗoon, jinno yamiriino baabiraaɗo yo haal, kono ko Sara haalnanno en histoire o. Sara hucciti e Binta, wi Binta hankadi no weeri. Laamɗo o ko foti waɗoyde mi ko wiino en waɗa mi ko, sabu laamɗo o ko wiino en hirsa mo. O wi laamɗo o ko foti waɗoyde mi ko wiino en waɗa mi ko, waɗde ko ɗo mbaawa mi haaɗde. Bannda men, nde wiino nde, laamɗo ene yiɗi anndude histoire oɗo baabiraaɗo tataɓo mo alaa hay dara. Laamɗo wi hokkii mo o wuura jamma goɗɗo haw jokkitana ɓe histoire o, so jokkitanii mo histoire o ko hirsata mo. Bannda men, en ngariino haa ɗoon, jooni noon alaa e sago kaalnen yimɓe ɓe histoire oɗon baabiraaɗo, alaa e sago yimɓe njokkiran yimɓe histoire o, mbele yimɓe ngannda mbele marchand oɗo maw hirse walla alaa, sabu en fof ko ɗum woni ko njiɗɗen anndude. Eɗen njiɗi anndude marchand o mbele maw hirse walla alaa, eɗen njiɗi kadi anndude kadi Sara mbele maw hirse walla alaa. Waɗen bannda men, njokkiranen banndiraaɓe, ƴeewen holto fayi. Kono ko adii ko mbeɗa jokkira, mbaɗee no ngoownoɗon waɗde, mbaɗee like e vidéo, mbaɗee like e vidéo gila jooni, pour tan hokkude mi force. Bannda men, mbaɗee like e vidéo ko adii keɗen jokkira. Bannda men, e nder heen nde yahnoo haa jamma ari, laamɗo e Sara leloyiima, Binta kadi leliima bannge mum. Nde yahnoo haa wenndoogo, Binta ari findini Sara, wi Sara mawnam, Sara mawnam, so tawii a ɗaanaaki, ar haalan min histoire oɗo baabiraaɗo mo alaa hay dara. E nder heen noon, bannda men, laamɗo ummiima, Sara hucciti e laamɗo, naamndiima laamɗo taw jokkirat, laamɗo wi ahaa kay yo jokkit, yo haalan ɓe histoire oɗo baabiraaɗo mo alaa hay dara, mbele ɓe ngannda marchand o, mbele maw yaafe walla alaa. E nder heen, bannda men, Sara fuɗɗiima, Sara wi kanko baabiraaɗo mo alaa hay dara o, o haalani jinno histoire mo. Histoire mo ko histoire jurminiiɗo, histoire baɗɗo faayiida, histoire mo hono mum alaa. Nde o haalani jinno histoire o nde, gila histoire o suwaa gas, jinno yuppi gonɗi, wi mi yaafiima marchand o, mi hayrii warde marchand o. Kono marchand o yo jaarno onon ɓeeɗo baabiraaɓe tato, sabu so wonaano onon, hannde haala mo tawatnoo ko natti haaleede. Bannda men, Sara wi baabiraaɗo o haalni jinno histoire mum, histoire o ko histoire jurminiiɗo, baɗɗo faayiida, ɓurɗo welde ɗiɗo histoire uji. Gila suwaa gaynu histoire o, jinno yuppi gonɗi wone woyde, wi yaafiima marchand o. Bannda men, alle histoire o no wayi yurminaade. Gila suwaa gas, jinno hankadi yuppi gonɗi, wi yaafiima marchand o. Wi wonde marchand o yo jaarno nganndaa hoore ma ɓeeɗo baabiraaɓe. Kanko jinno o ummii ɗoon, o yehi o acci ɗoon marchand o e baabiraaɓe ɓeya. Marchand o kañum jaarni baabiraaɓe ɓe, o weltini baabiraaɓe ɓe, o duwani ɗumen. Baabiraaɓe ɓe, moni fof ƴetti laawol mum hankadi ne yehi. Joom mbeewa o hocci laawol mum yehi. Joom dewaaɗi ɗiɗi ɓaleeji o hocci laawol kadi yehi. Baabiraaɗo oya mo alaa hay dara o kañum kadi ƴetti laawol yehi. Marchand o waɗɗitiima e puccu mum, o ruttiima galle mo. Nde o yettii galle mo nde, suhaaɓe e rewɓe njaɓɓii mo, mbeltii sabu ɓe ɗamtini mo. Ndeysaan, ɓe njaɓɓii mo no feewi. Kanko marchand o, o wuurde e galle mum, nguurndam mbelɗam, o wonde maɓɓe ɗoon kaaɗdi nguurndam mo, An wuurde maɓɓe nguurndam belɗam. Kamɓe kala aɓe mbelti, aɓe mbeltini mo, sababu ni ko gorko moƴƴo, gorko timmuɗo, gorko tinniiɗo, gorko juulɗo, kulɗo Allah no feewi. Kadi toppi suhaaɓe mum e rewɓe mum. Bannde men Sara haalnanno en histoire o, o wi histoire marchand o ko ni gasiri. Kono noon, ɗiɗo histoire uji mo kaalanmi on no mbayni welde fof, paame histoire gawoowo ɓuri ɗi welde, ɓuri ɗi yurminaade, ɓuri ɗi haawnaade. Bannde men nde Sara wi histoire gawoowo ɓuri ɗi welde, ɓuri ɗi yurminaade, ɓuri ɗi haawnaade, laamɗo yiɗi anndude histoire gawoowo, yiɗi haalneede histoire gawoowo, wi wadde ne yo haalanɓe histoire gawoowo. Bannde men Sara ƴetti konngol, o wi waɗiino sahaa e leydi wootiri, gawoowo gooto wuuriino ɗoon e galle mum. Gawoowo o ko baasɗo, omo jogii suhaaɓe tato e debbo gooto. Ko ma o awa tan, nde ɓe kasso, ɓe ngotto, ɓe kirto. So o yehii o awoyii, o dañaani liɗɗi, firti ko noon ɓe ñallirta barme ko hippotoo. Bannde men gawoowo o noon, hamo aadindiri e hoore mo, kanko so yehii maayo, ko laabi nayi o weddoto saahiraaji mo ɗi. Laabi nayi doŋ o weddoto saahiraaji mo ɗi. So jaggii, so jaggaani fof, ko laabi nayi tan o weddoto. Hamo aadindiri ɗum hoore mo, ko noon kadi o wuurdi, kadi ko ɗum tan o waɗata ñande fof. Bannda men waɗi ñalawma gooto, o fini subaka law, o fayi maayo hamo awoya. O yettiima maayo ngo, o fewni saahiraaji mo haa feewi, o weddiima ɗum e maayo he. Bannda men o weddiima saahiraaji mo e maayo he, nde ɓooynoo, o fayi e saahiraaji, o fooɗi. Saahiraaji ɗi teddi no feewi, ɗi teddi, ɗi teddi no feewi. O weltii kanko to woni ɗo, o wi hannde kam, sohlaani ko mi weddo laabi ɗiɗi walla laabi tati. O weddiima gila e jooni tan, saahiraaji mo o njaggi. O fooɗi, o waddi heen, o waddi heen, o waddi heen, o yaltini saahiraaji ɗi. O tawaani heen liɗɗi bannda men. O tawi heen ko mbabba maayba. Ndeysaan. Bannda men, ko sikkunoo ko liɗɗi ko, no waano teddude ni fof nde, wonaa liɗɗi woni heen, ko mbabba maayba woni heen bannda men. Ɗum muusii mo no feewi noon, metti mo. Hankadi no o itti mbabba ba, o weddii ɗum to henne, o weddiri saahiraaji mo waɗi gonngol. Bannda men o itti mbabba maayba, o weddiima, o weddiri saahiraaji mo waɗi gonngol e ndiyam he, amo sabbi. O sabbi ko juuti bannda men, nde ɓooynoo, o fooɗoyi, nganndaa hoore ma saahiraaji, saahiraaji teddi kadi. Saahiraaji teddi bannda men, ɗi teddi no feewi. O fooɗi, o fooɗi, o waddi heen, o yaltini saahiraaji bannda men, o tawaani heen liɗɗi kadi. O tawi heen ko pañeeji, pañeeji batteeɗi liɗɗi mo njiiren ɗo e mbaɗe liɗɗi ɗi, pañeeji haa heewi tan, pawondiri, pawondiri, pawondiri haa heewi. Ko ɗum ɗoon nganndaa hoore ma o awi, ko ɗum saabi nganndaa hoore ma saahiraaji mo waɗi teddi. O sikkatnoo ko liɗɗi, kono wonaa liɗɗi, ko pañeeji o tawi heen bannda men. Bannda men o tawi heen pañeeji, ɓernde mo o metti hankadi ni. Ndeysaan, o anndi heen, o weddiima laabi ɗiɗi, o dañaani liɗɗi. O heddoraa kadi ko laabi ɗiɗi. O heɓi ɗoon homo haalde e hoore mo, wiye Allah, e Allah, min ko mbaɗmaami? Min holko mbaɗmaami? Mi arii ɗo heen gila subaka mbeɗa awa. Laabi ɗiɗo ɗiɗi fof, alaa heen ko kemmi so wonaa kene mettina ɓerndam. E Allah, holko mbaɗmaami? O wiye, min ni, min ni mi fotaani wiide mo ko mbaɗmaami, sabu mbeɗa anndi aan ko hulɓe ɓe tan tampinta. Heddiiɓe mo nganndaa homo ɓe, mo kuulaani ɓe, ɓeen, kala ko njiɗi aɗa hokka ɗumen, kala ko njiɗi aɗa waɗana ɗumen. Jaraani ni ko mbeɗa heɓa ɗo mbeɗa haala, mbeɗa wiye holko mbaɗma, holko mbaɗmaami, sabu mbeɗa anndi ko noon mbaɗa. Bannda men, kam gawoowo o wii ni, o yo anndi Allah, kañum tampinta tan ko juulɓe, rewooɓe mo ɓe, fulɓe mo ɓe, ko ɓeen tan o tampinta. Heddiiɓe mo kulaani mo, ngonndaa homo ɓe, ɓeen o tampinta ɗumen, kala ko njiɗi, ko ɗum o hokkata ɗumen, nguurndam mumen fof ene weeɓi. Bannda men gawoowo o wii ndaa ni, nde o wii ni nde, o itti pañeeji ɗi, o weddii ɗumen. Bannda men o itti pañeeji, o weddii, hankadi o wedditiima saahiraaji mo waɗi e ndiyam he. Wedditi saahiraaji e ndiyam he, woni toon haa ɓooyi, o yehi o fooɗoyi saahiraaji. Bannda men o fooɗi saahiraaji, saahiraaji teddi. Bannda men saahiraaji teddi no feewi. Saahiraaji teddi, o fooɗi, o fooɗi, o fooɗi, o waddi heen, o yaltini. Bannda men, o tawaani heen liɗɗi kadi. O tawi heen ko kurjuraaji, mbuusuuji, bone maayde, mbuusuuji tan lowdi leydi haa heewi, ngone saahiraaji mo he, ko ɗum teddini saahiraaji e bannda men. Bannda men nde o yaltini o yii ɗum nde, seeɗa o hakkille mo o yaha. Hankadi no o jiiɓiima, o wii ko o weddiima laabi tati, kadi o dañaani liɗɗi. Te kanko o aadindiri hoore makko weddaade laabi nayi, so dañii, so dañaani ko kootoowo ko ɗoon haaɗa. Bannda men to won ɗo o jiiɓiima, seeɗa hakkille mo o yaha heen, Hankadi o itti mbuusuuji, o weddi ɗum ɗa en. Nde wonnoo ko juulɗo, o yalti boowal, o juuli darɗe ɗiɗi, o hucciti e Allah, o wi, "E aan joomam, aan ñaagateeɗo hokko o, a majjaani ni no mbaami. Ko mi baasɗo, mi alaa hay dara. Ko ma mi awa tan nde ɓesngam ñaama. Hannde mi arii, mi awii laabi tati mi dañaani, te ngaadondirmi hooram ko laabi nayi tan. E Allah, so tawii mi awii ngol ɗo mi dañaani, firti ko min ngannde ko yaa men, min njogoraani dañde ko min ñaami. Ya Allah, ya Allah, mi ñaagimaama ya wallam mi daña liɗɗi. Ya wallam maayo ngo ɗofto kam, mbele mi daña ko njimmi ko. No njamirirnoɗaa ngoya maayo yo ɗoftiro Annabi Muusa ni. Ya wallam, newnanaa kam maayo ngo, mbemnanaa kam ɗum, mbele mi daña liɗɗi." Bannda men kanko gawoowo waɗi oɗo duwaawu, o ummiima ɗoon, o ruttiima e saahiraaji mo bannda men. O hocci saahiraaji mo, o weddiima ɗum, nganndaa hoore ma, e maayo he. Bannda men o weddiima ɗum e maayo he. Nde ɓooyno o fayi e saahiraaji he. Saahiraaji ɗi teddi no feewi bannda men. Saahiraaji ɗi teddi, ɗi teddi no feewi bannda men. Bannda men, ko Sara haalnanno Binta histoire o laamɗo en heɗi. Sara wi Binta hankadi no weeri. Laamɗo ko foti hirsoyde mi, waɗde ne miin ko ɗo tan mbaawmi haaɗde. Kono laamɗo so hokkiino mi jamma goɗɗo mi wuura, ma waaw jokkirande mo, ma waaw jokkirande mo histoire o. Bannda men, ni no njiɗirɗon anndude mbele oɗo gawoowo so fooɗi ngol ɗo saahiraaji mo tawi heen liɗɗi walla alaa, laamɗo ko noon yiɗi anndirde. Laamɗo ne yiɗi anndude mbele oɗo gawoowo so yaltini ngol ɗo saahiraaji, ɓayri o ñaagiima Allah o parii, mbele ma o tawi heen liɗɗi walla alaa. Laamɗo ummii ɗoon, wi Sara, mi hokkii mo nguura jamma goɗɗo, haa jokkirnaa am histoire oɗo. So a jokkirnoo am histoire o, on sahaa noon, mi waɗa ko mbinoo mbeɗa waɗa ko. Bannda men, en njii Sara kadi, pinal e hakkillantaagal, newaare e yaajde. Bannda men, on naamndaama onon e miijooji mon. Mbele oɗo gawoowo, ma o taw heen liɗɗi ngol ɗo walla alaa? Ngol ɗo woni laawol mo nayaɓol mo weddotoo. So dañii, ko ɗum ɓe ñaamata. So dañaani, firti ɓe ngannde koye maɓɓe. Jooni onon banndiraaɓe, on naamndaama. Mbele oɗo gawoowo ngol ɗo so yaltinii saahiraaji mo hoɗi, ma o taw heen liɗɗi walla alaa? Mbinndee ɗum e commentaire uji he. So tawii o tawii heen liɗɗi, mbinndee ɗum e commentaire uji he. So tawii kadi mbiɗon kadi ko tawata heen liɗɗi kadi aussi, mbinndee ɗum e commentaire uji he. En tout cas, min mbeɗa yiɗi ɗum, mbeɗa yiɗi nganndaa hoore ma, njewtiden, mbaɗen échange, moni men fof hokka heen yiyannde mum. Naamndal men ko mbele oɗo gawoowo so yaltinii saahiraaji mo hoɗi, ma o taw heen liɗɗi walla alaa? Ko ɗum woni ko naamndiɗen banndiraaɓe, kaalee ɗum e commentaire uji he. Ko adii kadi en mbaynondira, mbaɗee like e vidéo, mbaɗee like e vidéo. En kaaɗat ɗo haa sahaa goɗɗo, inchallah, yimɓe ngara, yimɓe jokkirana banndiraaɓe. On mbiyaama yo moƴƴere Allah wone mon.